sa anda Allah wallahu ko Allah alladhi on mo ganda la ilaha ka de rewede e gonga ala illa huwa subhana kanyum tan alimul ghaib kanko woni gandudo ko wirni wa shahadati kanko woni sede kanko andi ko wirni kanko andi ko feeni war rahmanu kanko woni jurmotodo jurum mo ganda ala do haaj ar rahim jurum keri do kanko yurmotodo wallahu alladhi kanko woni on la ilaha ka de rewede e gonga ala illa huwa subhana kanyum al malik kanko woni lam al quddus mo ganda cenido kanko woni lam do cenido labdo mo ganda cenido labdo assalamu jum kisal kala ko ustata ala e mum al mu'min mo ganda gom indo nelabe mum tago anani de ko wela al muhaimin cedido anani de aywa golle julde al aziz cembudo al jabbar mo ganda ko dundar yenki bado ko wela wadde wida ala ko bawda hen al mutakabbir mo woni kinido e kala ko handani subhanallahi sanade wodani allah amma yushrikuna kewendin ninte allah ko wana allah sanade wodani allah